Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bila hetto mbela. En ngarti jokkude daarol Ndikiri Joom Moolo nder deftere mawɗo men Yero Dooro Jallo. Noon ngonɗen koye Hammadi e wuro Wasitaade. Nden Hammadi yimi haa ɓooyi, yimɓe ɓe ina keɗanii mo, calminii mo, mbismii mo nder galleeji maɓɓe. Suho ɓurɗo yonteede e nantude innde mum o ina wiyee Bayal Demmba, nawi mo, jippini mo galle mumen. Hammadi addanaa hiraande, ñaami haa reedu mum heewi. Ɓe mbii mo, "Giɗo, a jaɓɓaama e wuro he. Ko ɗo wiyetee Wasitaake, ngaraa njiɗaa, kootaa njeewnaa." Hammadi yewri haa tampi, wertanaa leli. Weeri subaka o wiyi omo dawa. Suhaaɓe wuro ngo, rewɓe e worɓe fof, ngari curi mbo, ɗaɓɓi yo won ɗoon, o yewta ɓe, hay so ko balɗe ɗiɗi. Hammadi jaɓi jooɗii. Ñande tataɓere nde o wiyi omo dawa. Sukaaɓe ɓe njiɗaa o yaha. Ɓe noddi mo, ɓe mbii, "Bayal Demmba mo njippiɗaa o, ko ɓii joom wuro amen mo min njiɗi sanne. Min njogori waɗde ɗo dewgal e ɗee ɗoo balɗe, emin njiɗi kawraa heen." Hammadi jaɓi kadi, jooɗtii, tawde o anndaa to fayi. Ko dognooɗo leydi maɓɓe tan ngam hulde wareede. O jooɗii, o fadi yangi. O waɗi feere haa o heɓi hoddu e ñaañoori e buuba e baylol. Ɗum jiidaa e moolo mbo addori o. Ko ɗo Hammadi anndotiri e Ciilal Sammba. Ciilal ko gorko meeɗnooɗo lollirde naalankaagu e nder cagataagal mum. O yimanno, o amo haa o natti waawde, o wonti kaaloowo ina daara. Kala ɗo nani yannge, o noortoo, omo wila, omo ñaago. Kanko e Hammadi ɓe cehlondiri sanne. Heddii omo oñca Hammadi e puuyndam mum. Omo holla ɗum no naalanke jogorɗo lollude wayata e no jikkortoo e nder renndo. Hammadi jooɗii ina fadi yannge ngam o holla ɓe ɗo yettii e naalankaagu. Ɓe tinaani tan haa joom galle o, Demmba Ngeeme, noddi ɓe, kamɓe ñeeñɓe naalankooɓe coolooji garɗi nootitaade yannge ɓe fof. Ɓe ngari, ɓe njooɗii. O wii ɓe, "Ɓikkon am, min dey mbiɗa weltii e pijirlooji mon ɗi. Mbiɗa waawi wiyde ni ko min ɓuri yimɓe ɓe fof weltaade, sabu ko oɗo woni ɓiyam afo. Allah wuurni kam haa mi hawri e dewgal makko. Ɗum ko yettere Allah mawnde. Njiɗmi haalande on ko ɗo ceerno ɓurɗo mawnude e leydi he, on woni Ceerno Mamadou Ibrahima Samba, omo jogori arde e yannge he. Te ko oɗo ceerno ɓuri fof sattinde diine e haɗde njimri e ngamri e leydi he. Minen kadi, min njiɗaa fof ko mbetti mo, o waɗee e galle he. So arii, ma won ɗo ko heewi fof ɓurta balɗe ɗiɗi walla tati. Mbiɗa ñaagii on, so arii ndeeƴon haa o yaha. Caggal ɗum, so on njiɗii njimon, ngamon no njiɗirɗon fof, galle ko galle mon." Ndeen Demmba Ngeema joofni konngol mum, coolooji e ñeeñɓe e naalankooɓe fof ngoni e urmude les, ina ñuumotira, ina mbiya, "Hol ko addi ceerno e yannge?" Ɗaɓɓaa yo ɓe keɗo ko haaletee ko. Ciilal Sammba rutti konngol e Demmba Ngeeme. O wii, "Arɗo, min nanii ko kaalɗaa ko, welii min sanne. Emin ñaagii Joomiraaɗo no tawnir ma yannge ndikiri ma ni, yo tawnir noon kadi yannge kodda ma, nguuraa, cellaa, aan e yummum suhaaɓe ma, haa kuufon taaniraaɓe e njaatiraaɓe mon." Ñeeñɓe e coolooji fof ɓamdi daande wootere, mbii, "Aamiin." O jokki, "Ko goonga, ina yooɗi ko foti no ɓiye, so ina waɗa yannge, ma kinɗe fof ngara heen. Ñeeñɓe seernaaɓe e naalankooɓe e coolooji e ko wonaa ɓe fof ma ngara heen. So tawii ko ceerno mo mbiiɗaa o, so Joomiraaɗo muuyii, min luurdataa e makko. Minen ko min naalankooɓe, emin nganndi ko welata seernaaɓe ɓe, sabu ko ɓe habdiiɓe amen. Emin njoganii ɓe peeje keewɗe no ɓe ngoppirta min pija haa wela. Kanko ceerno o ne, so Joomiraaɗo ittaani ko sette, so arii, o woppan min pija haa wela. Woni daliilu mum, so arii, ma min kettan mo jimol belngol, min njaɓɓoroo mo. So jaɓii yimeede yannge janane, o waawaa salaade joom yannge o yimee. Kono so saliima yimeede, tuma nde o yettii nde, ndeen min ndeƴƴan tan, Min njimata, min ngamata. Min ndeeƴat tan haa o yaha. Kono no wayi waade fof, min luuldataa e makko. On njaaraama, ko ɗum tan njiɗnoomi haalde. Hammadi wi ɗum ne ko miin yimata mbo. Joom galle o weltii heen no feewi. Ɓe njooɗii e weltaare maɓɓe haa ñande ceerno o arata nde. Nde wonnoo ceerno o ko neɗɗo mawɗo e leydi he, so mo ara e nokku humpataa, sabu o ardata ko e penngal mawngal. Ndeen pucci ceerno ɗi peeñi tan, Hammadi e ñeeñɓe e cowlooji fof ngummii, pewnitanii jaɓɓaade ceerno. Pucci ɗi ɓadii galle o tan, Hammadi fetti wulaango welngo, omo yima ceerno. Njaltee njaɓɓoɗee seernal seernaaɓe, waliyal waliyaaɓe, haɓee Allah jinnga, tikka mojo defte roondo alluuji. Njaɓɓoɗee giɗo Allah, duwotooɗo Allah jaaboo, waliyal waliyaaɓe, baaloowo e kammuuji, kulɗo Allah, juuloowo e Makka e Madina. Hammadi e ñeeñɓe coolooji ina njima haa ceerno jippi e pucci mum, wertana jooɗi. Hammadi ina yima deƴƴaani. Ceerno e almuɓɓe mum ɓeydi ƴuufde e weltaare e ɗiɗo jimɗi belɗi. Ndeen njimri ndi juuti, ceerno noddi Hammadi yo ar o foofto. Hammadi ari, jooɗi takko ceerno. Ceerno naamndii to jeyaa, haa anndi, wi, "Mbele aan ka taanum Galo Mundoondi?" "Won ko sehilam, ko naatnuma e naalankaagu, mate alaa ko ndonɗaa e bamma?" Hammadi wi, "Mi ronii kay, mi ronii yettoode makko nde." Ceerno, yimɓe ɓe njali haa deedi mumen muusi. Ɗo ɓe njalata hay ɓe ndeƴƴaani, ndeke Hammadi yejjiti ceerno yiɗaa simme. O loowi jardugal makko haa ngal heewi, o woni e jaawinde, omo farka ceerno cuurki. Ceerno wi mo, "Alaa taanum Galo Ndoondi. Woppu simme, eɗen mooli Joomiraaɗo. Ɗum ɓuri huunde fof e aduna harmude e bonde neɗɗo. Sabu Seek Tijaani yiɗaa simme, Allah yiɗaa, mi yiɗaa. Ɗum ina harmi no dolo ni. So tawi ko jimɗi mon ɗi, ina weli, ina ndagi. Mbiɗa waawi newnande on njimon, mbeltoɗon haa yannge nge yawta. Sabu harmi e jimɗe tan ko yimde geɗe jaasɗe. Kono yimde moƴƴuɓe waliyaaɓe Allah, ɗum ina dagi. Jimɗi mon ɗi ko e diine jeyaa, sibu on njimi waliyaaɓe Allah e nelaaɗo Allah Seek Tijaani. Ɗum ko e diine jeyaa. Njime haa wela on." Ɗoon tan ñeeñɓe coolooji ngulli weltaare, ina mbiya, "Ko woni ceerno, ko woni ganndo, ko woni waliyu Allah laaɓɗo, taare ma ganndo." Ɓe ndewi ceerno tan haa damnini ɓe njimiri. Ceerno wi ɓe njime, kono simme o ngoppe. Ɗum ne harmi, nafata. Ɗo tan Hammadi ummi dari, wi, "Ceerno, mi woppi simme junngo ma. Tuggude e o ñalawma hannde, mi wonta memto." Ɗoon tan o weddi jardugal makko. Ceerno duwi, wi mo, "So Allah jaɓi, Seek Tijaani jaɓi, a ruttoraako heen. Kono fellit woppude." Sabu ceerno ina anndi wonaa ni jogorɗo woppude simme waɗata. Ɗoon e ɗoon Hammadi dari hakkunde yimɓe he, fettani simme jennol. O yimani ceerno, o wi, "Celeeki kaaɗki kuɗaaki nefaa, ɗaleeki ceerno men Tijjaani yiɗaa. Moññeene purɗa muuɗe fuunna ñiiƴe, sorɓine farka suurtine lora woɓɓe. Kuɗaaki honi ɓerɗe hoomti pittaali, kaaɗki bonni ngaluuji leepti waasɓe. So ki gasii dimo hersataa ñaagaade, galo werta junngo joorto baasɗo. Sa dihniima yarooɓe mbiima woppu, yontaaɓe njiɗaa piindi makki, defooɓe njiɗaa haako makki, safrooɓe njiɗaa ɗaɗi makki. Kiine holi ɓayri mum? Celeeki ceerno men Tijjaani seli." Ceerno waali ɗoon jamma gooto, hummi dewgal, fini dawi. Yannge fuɗɗiima. Hammadi woppi simme, waaldi e duudu simme. Fini ina findi e pawngal. Hoore ina muusa, terɗe ngokki mo golle. Ndikkiri nani lappi nder suudu, waawaa yimde simmaaki, alaa ko haali amde. Sukaaɓe wuro e ñeeñɓe coolooji fof ndenti, ɗaɓɓiri Hammadi yo nanngir simme haa yannge nge ɓenna, woto soynu jikkeeji yimɓe. Ndikiri jaɓi, kono simme alaa, sabu o rufiino simme makko e yeeso ceerno, o yeeyno woppi simme. O darii kadi, o yenni simme, o hoyni simmotooɓe. Jooni heddoraaki simme so wonaa coolo gooto, ina wiyee Sammba Kummba. Mbiɗen, heddoraaki simme so wonaa coolo gooto, ina wiyee Sammba Kummba. Hammadi ɗaɓɓi yo simmin ɗum, o sali. O wi, tawde a dariima e nder yimɓe fof, a yeynii wonde a woppii simme, kadi ndufuɗaa simme ma, celɗaa hokkude mi. Ko ɓuri ɗum bonde kadi, poynuɗaa simmotooɓe fof. Jooni min ko min jeyi simmam. Mi simmintaama so wonaa njimaa simme jimol belngol, pirtangol njennenoɗaa simme ngol. Njimtaa simme haa wela. So ɗum alaa, mi simmintaama, sabu so jennol maa ngol lolli, cimmotooɗo wonta dañɗo yari ndiyam, sabu yimɓe fof nefat ɗum. Yimɓe tefi Sammba haa tampi, o sali, o wi so Hammadi ne yiɗi simme tan, yo yim jooni, o firta ko haalnoo ko. Hammadi anndi so yimaani, o heɓataa simme, o felliri yimde ko ari e hunuko makko fof. O wi, puɗi daande maayo moomaaɗi ɓayre, urnaaɗi giɗo pompi ñaamde, ɗi pittaali powɗe ni gowɗo woppataa, belɗi saayna jardaaɗi cuurki, ɓee moñña muuɗo ɓee nduppa parko, belɗi ko denndaaɗi hakkunde yontaaɓe, ponnduɗi galo e baasɗo, gulnooji ɓanndu coftina terɗe, darnooji ɓerɗe e dammuɗe aljannaaji. Nden Hammadi yimi simme, Sammba Kummba welti, ƴetti bara mum simme, totti Hammadi. O wi, jooni nannooɗo jennol ma e simme fof, ma nan kadi jimol ma e simme. Nden Hammadi heɓi simme, selli, softi. Nden hiiri, Hammadi en njehi addoyde jombaajo. Yimɓe ɓe ina mbaama tan faade e galle he. Nden ɓe ɓadiima galle o, tan Hammadi fetti wulaango, o fii daande. Mi salminii on joom galle en, miin ngarmi ko diftaade, nootitiimi ko dambordu. Jomboyel jam heewo faayiida, a mawnii e juuɗe neenooy ma, a mawnii e ndeenka baabooy ma, aɗa laamii ɓerɗe yontaaɓe. Catal kaŋŋe uurngol lati, ɗo ngonɗaa ɗo ko weltaare, ɗo paaɗaa ɗo ko laamorde, nduñcaa fooyre ɓamtaare, ñootaa leppi koddiigu wuro. So dewle ngonnoo ko ƴiiwoole, dewgal maa ko ngatamaare, yo jewru malde no adinooɓe, paamotiron no funeeɓe. Sa yehii ñemmbu goggoy ma, jeewal jam debbo jom ñeeñal, jurum deero tammbiiɗo wuro, tekki muñal roondii wune. Jombaajo heblaa waɗɗinaa e puccu. Hammadi ardi ina yima jimɗi duusirɗi jombaajo. O wi, jiwel ina wayno waynorii ko baak, mbayniigu woynii jiwel jam. Sa yehii njiyaa toon debbo njiɗaa, sa yehii njiyaa toon gorko njiɗaa, haa cikkaa ko neene e baaba ma, tawa ko esiraaɓe lollirɓe ɓural. Hammadi ina fiya buuba mum, ina yima, ñeeñɓe ina njaɓana ɗum. Nde tawnoo ko ɓiɓɓe moƴƴuɓe ɗiɗo e wuro ngo ndesondirta ɗoon, gure ɗe fof noorti. Allah e keewal yimɓe ɓe, ndiftingu ngu ɗeɓata hay sostude. Gulaali kuljinaali e jimɗi e piyanɗe ina pella. Eɓe ngara haa ɓe ɓadii galle Demmba Ngeema, ɗo jombaajo fayɗo. Hammadi wayli sawru buuba, yaadini heen jimol. Rewɓe ñeeñɓe, yontaaɓe tinɓe koye mumen, e yooɗɓe e welɓe daaɗe ina cawndii ndikiri, ina njaɓana ɗum. Eɓe njaawotira e woɗɓe wonɓe nder galle ɗe. Eɓe njima jaɓɓorɗi jombaajo, salla lala, salla lada so ina naata galle. Hammadi darii e damal galle, fetti wullaango ina yima. Gawde naayo mi lummba, gawde naayo mi lummba, gawdel Sire Yero Belli. Gawde naayo mi lummba, gawde fof naayiima, Gawdal Siree Yero Belli, Gawde Naayo mi Lummba. Eɓe njaɓana mo Hammadi Wayli Sawru Buuba e jimol Toƴƴi Daande. Hayyo mi dañii bela, mi dañii bela afo galle, mi dañii bela wela yiide, mi dañii bela pittoowo joote, jooɓiiɗo mbootu tammbiiɗo malal, bela uurɗo joom mbootu kaŋŋe, korsuɗo e galle, ɗooftiiɗo esum. Min ngarii yo, min ngaddii bela, mate alaa banndiragel dewel haa ara jaɓɓoo bela. Ñeeñɓe wonɓe e nder galle ɓe ndutti, ɓe njimri e ko ɓe naamndi ko. Ɓe mbii, mbiɗa jogii banndiragel dewel haa doga jaɓɓoo bela, haa doga weddoo ñalel. Kummba Demmba, banum debbo Boyal Demmba, yalti e nder yimɓe ɓe, ina tammbi horde loonde ndiyam, haa o yetti, o totti mawɗo dammbooɓe o. Gulaali ngulli, jimɗe kultinaali e piyanɗe ina njaada. Ɓe naati galle, leece mberta, disgol kuundi waɗa. Jombaajo naatoyi suudu mum, kiraaɗe ndefta. Hammadi e ñeeñɓe peŋi hiirde. Hammadi ina yima, ina wiya, yoo yoɓe, suukara yoɓe, hannde dey suukara yoɓe. Yo male jombaajo, yo male gawri e kosam, yo male kodde e kosam, yo male ɓikkon ngoron, yo male ɓikkon ndewon. Yo yoɓe, suukara yoɓe, hannde dey suukara yoɓe. Yimɓe mbaali yimde, eɓe ngama, eɓe kuljina. So Hammadi amii haa tampi, gooto e ñeeñɓe ɓe jumbuɗo mo, ama haa ɓooya, wiya, ngoppee suka ndaare yummum, ɗo ko ndaare woni. Dammbordu duumiima yontere, subaka fof gayi ina kirse, haa ñande ɓe ndammbiti, bicitoral waɗa, guppuli ndayu. Ɓe ñalli woppude haa hiiri. Hammadi ƴefti buuba mum, jaɓɓoyii ɓe, ina yimana ɓe jimɗi guppuli. O wiya, dammbowel leeri yo, sa dammbitiima jam e malal, so mi artii e dammbude, yo mi dammban bonam gorko. Sukaaɓe rewɓe ɓe fof ina ndoondi kore comci, ina njaɓɓotiri jimɗi. Hammadi wayli sawru buuba, o wiya, yaaye, yaaye ɗal gosi ɓuuɓa, gosi ɓuuɓa kaaɗam lamma, yaaye ɗal gosi ɓuuɓa. Ɓe ngari haa ɓe ɓadii galle o, eɓe njima, eɓe poɓɓa, eɓe mbiya, worɓe ɓe ngalaa petilaaji, pelle paali bamamji. Gelaajo Demmba yaltini fetel mum, fellani ɓe. Nden ɓe naati galle o, ɓe mbaddoyi ada suudu jombaajo o. Ɓe ndooti kore ɗe damal suudu jombaajo o, eɓe ndujja kore ɗe e leydi, eɓe mbiya, min ndammbitiima jam e malal. Dammbordu dammbiti, kono Hammadi woowi, woowaama e wuro. O yiɗaa ɓennude, sibu o anndaa to o yahata. Gelaajo Demmba ko moƴƴo, ko ɓii galo. Omo nehi, omo yankini, omo timmi gorko, omo ŋarɗi, omo wela ƴiiƴam, omo yiɗaa, omo sembolini, omo ñawndi, omo lolliri cuusal e yonteede. Waɗi sahaa omo yewtida e Hammadi jewte surgaaji, o wi, giƴam, suka debbo gooto ina wuro Aali, ina wiyee Billo Booli. Ko gitam ɗe e noppam ɗi puɗi e hooram ko, mi yiyaani, mi nanaani hono makko e yooɗde e yonteede. Kala no debbo ina yooɗiri, o ɓuri ɗoon. Hammadi wi, kanko e Kummba Demmba ko fadde. Gelaajo, hol Kummba Demmba? Hammadi wi, Kummba miñi. Gelaajo wi, Billo ina waawi jaggude Kummba, sooda ɗum worwore wootere ƴakka. Hammadi wi, aan e makko ko fadde? Gelaajo, holi miin? Mbimi, hono o alaa, yiyaa, woto mi junnane. O, hono makko tagaaka e leydi he fof, wonaa debbo, wonaa gorko, wonaa ko ɓenni, wonaa ko arta. Hammadi suumoyi junngo e hunuko, o wi, wooro, o dey ko jooɗɗo. Paɗɗuɗo Kummba Demmba, kadi faɗɗuma, o ko jinne, o kay alay sago mi yii ɗum, ko desaaɗo. Gelaajo wi, ko desaaɗo, ɗum ne ko ɓii bappaaño makko resi mo. Kono tan jikkuuji maɓɓe kawraani, mi sikkaa dewgal ngal bonat. Hammadi taƴi konngol Gelaajo, wi, a yii dey woto leeltinen, njehen tan, njokkiten balɗe maggal ɓe ceerta, ngarten jooni. So hedde makko timmi, nduttuɗen, ƴamoyen mo. O kay, alay sago ndesaa ɗum, sabu ko onon tan poti resotirde. Gelaajo jali, wi, reenu koy, galle maɓɓe o naatata. Sabu ko galle mawɗo, keewɗo yimɓe ngalu. Kadi gorko makko ko e ɓurɓe suusde e sembolinde limate. Hammadi wi, kono yooɗaani no maani. Gelaajo wi, o limiraaka e yooɗɓe, kono kadi o soofaani, o soofaani no feewi. Hammadi naamndii no wiyetee, Gelaajo wi o wiyetee ko Mberkeldi. Hammadi wi, wooro ko hulɓini innde Mberkeldi, mate omo mawni no feewi. Gelaajo wi omo mawni no feewi. Hammadi wi, nde innde kay alaa e sago joomum mawna, sabu ende hulɓini, Mberkeldi. Gelaajo wi, giƴam, so goonga Billo ko jooɗɗo. E laawol am cakkitingol to wuro maɓɓe to, mi tawii mo ɗo tufnde maɓɓe ɗo, omo wuppa, kanko e denɗiraaɓe am rewɓe. Min njeewti seeɗa, mbiimoomi so demminaare nde uuri haa leydi ndi soofi, holsere ndimaagu suusi memde leydi, ko mi garoowo toon. O wii mi bisimilla e wuro he. Njiɗmi haalande ma ko mi jahoowo toon e ɗee balɗe ngam hawroyde e dewgal ɓii kaaw am. So aɗa softi, ɗoftaani. Hammadi wi, mi jaɓi, mi jaɓi. So a yiɗi njehen jooni, wooro alaa e sago o ko jiyeteeɗo. O kay, so neɗɗo yiyaani ɗum wuuraani. Gelaajo yii no Hammadi wayi heñoraade yiide Billo ni. O jali, o wi, so aɗa yiɗi yiide mo, a nawrat hoddu ma. Hammadi jali, wi, hoddu? Wonaa hoddu ndu tan kay yahata. Moolo e baylol e liir fof njahat. Haarti kadi koye yannge njahten. Ɓe ndotti ñalngu ɓe njahata. Ndeen ɓe payi hirndude, Gelaajo ina wondi e dimaaɗi ɗiɗi, hono majje mawnude e waawde dogde alaa e leydi he fof. O haɓɓi nguya, Hammadi haɓɓi nguya. Ɓe njaɓɓi e baylo sakke safiɓe, ɓe njooɗii e Maama Labbo, tawi Maabal ina sakki juuɗe. Ɓe kirndi, ɓe njehi haa ɓe njetti wuro Aali. Ɓe njetti galle kaaw mum Gelaajo. Hammadi ina heppa ko ɓe njettotoo, haa o yiya Billo Booli. Joyi jow fof o wuro e Gelaajo, o wiya, mate en mbaawaa yiide Billo e jammaagu he? Gelaajo wiya, hoto heppu, a yiyat mbo janngo. Hammadi wiya, wooro ɗo haa janngo fof. Ndeen lelɗe njonii, ɓe mbertanoyaa suudu Sammba Hammadi, hono denɗum Gelaajo mo ɓe ngari noortaade dewgal mum o. Hammadi ɗaɓɓi yo addane hoddu mum, omo hoɗa, omo ɓaarna Sammba e Gelaajo, kono ko Gelaajo o faandiri e jimɗi he. O wiyi, yiɗɓe Allah, miin dey mi yeewaama, Allah yoo ko itti mi yeeweende. Oɗon nganndi baɗɗo mi yeeweende, gonɗo ɓernde hatti mi ɗaanaade, nawɗo ŋoŋɗi ɗaldi mbo miijooji, dogni waami gilli e nder ɓernde. Allah yoo ko holli mbo jontaaɗo, mbiɗa yiiloo jontaaɗo, kono yiteram hollaani mi. Hay jiiɗo mbo haalanaani mi, hay koode mi naamndii mo. Jooni heddii ko tiimooɓe ngara mballa mi yiilaade mo. Giɗel am yurmo mi peeña, hay sa wirti tan ɓenna, mi yii ma ɓerndam nde welto, ko njiɗɗa fof mi yeenii ma, ndaa ɓerndam mi hokkii ma, yo ɓuuɓe no enndu neenoy ma. Sa yaawi tan mi ɓeydan ma, sa feeñi ñalluɗo mbaala, sa waali kadi ñalla, sa ñalti kadi mbaalta. Ɓerɗe keppaani kaaɓaani ma, ɓerɗe fof ngontii mbeɗon Allah ina ngabbii pinndi uurngol ma. Ɓerndam artu ga poofta, a toowii wonaa fedde men. So dakii ɓernde tan fanndi, kono gilli ko peccaaɗi. A heewii gitam e ɓerndam, a wontii mbelndi miijoojam. Hayyoo lewru men feeñii, catal kaŋŋe uurngol lati, rewɓe mberte piindeeji, worɓe mberte solleeji, seede Allah yontaama. Mbaadi ma fetti feri fiindi, fiindi e ɓerɗe yontaaɓe. Sa feeñii yooɗɓe fof majjat, ndaroo ngonta yeeɓooɓe ma. Sinno koode ina ngona cakka, mi ŋabba e weeyo mbiɗa renndina, mi tippa jaayre e mbannduure, junngo ñiiwa e hoodere edi, mi ligga e daande jontaaɗo. Kono oo wutte mo paɗɗirɗaa, so aɗa lootoo a ɓoorataa. Jikku moƴƴo e neɗɗaagu, taare maaɗa jontaaɗo. Ngoo mooso e ngal jaɓɓal, wicco yooɗii ñemmbaama, ŋari yooɗii yeeɓaama. So jammaagu ngu jenngii, ko aan tan hoɗi e ɓerndam, hay gooto a renndaani nde. Yo Allah moƴƴu e kala jiɗɗo mo, yurmoo biiɗo aamiin. Nde wonnoo Mberkeldi ko kiroowo haa ɓurti, ndeen o tinii Gelaajo arii e wuri hee, o wiyi hoto Billo yah to Dambordu to. Sibu omo anndi ko toon Gelaajo woni, tawde ko galle kaaw mum Dambordu ndu waɗata. Te ko Gelaajo tan Mberkeldi añi nande e yiide Allah e kiram. Billo salii, wiyi mi yahat. Mbiɗa e wuri hee, so mi yahaani Dambordu ɓii gorgol am, hol ko yimɓe mbiyata mi? Mberkeldi wiyi wonaa sabu ɓii gorgol ma nawat ma. Mbiɗa anndi mo sabu mum nawat ma. Sabu ɓii gorgol ma meeɗaa arde to ma, a meeɗaa yahde to makko. Ɓe nduggi, Billo wiyi ko jahoowo tan, ko jahoowo. Ko Mberkeldi yiɗi fof yo waɗ. Mberkeldi wiyi so mi tawii mo toon e Dambordu hee, a yaltirtaa ndu koyɗe ma. Billo wiyi ko mbaawɗaa fof waɗ. Ɓe mbaali eɓe mettotiri. Mberkeldi fini dawi ladde, Billo Booli fini ñaanti. Ñeeñɓe ine piilti ɗum, yontaaɓe ine ñaaƴa, ɓe ndawani yanke. O ari, o heɓi Dambordu, o jooɗii ombo yewra, nde tawnoo ko ɓii gorgol makko resetee ɗoon e galle hee. Ko ɗo Hammadi yii Billo e mbaadi ndi woowaaka yiyeede. Yannge fuɗɗaama, jawɗi ina njuɗee, maarooji ina ndefee, pedane ina ngurwee, goro ina ƴakkee. Yontaaɓe ina ñaaƴa, ɓerɗe ina mbeltii, payka ina haalee. Moosooji uurɗi ina ukka e suudu, a nanataa so wonaa konngol belngol. Hammadi ina ferlii, ina ɓitti hoddu mum, ina hoɗa e weltaare ɓurtunde. Yontaaɓe ina keɗii, Ciilal Sammba ina daara, o wiyi, meeɗii waɗde saanga e saangaaji, ñalɗi e ñalaaɗi, ñalɗi ina keewi limotaako. Eɗe njiiloo e yamiroore bajjo, haa ari e gooto e kikiiɗeeji demminaare, kammu ñirɓini sunu winndere, yeeso mum iirɗi, maaje ndiiwondiri, gonɗi njuuri haa wutti leydi leppi, caalli coki, dummbuli keewi, paabe kuljini, huɗo fuɗi, leɗɗe mbilti. Leydi muurni kurumbaare sinki, suɗori piindi, jawdi morsi, biige piiti, baawe ŋaaki. Ɗaccukki dartini e beeli, gese nguuraa, njabbaa, soklaaji keewi, yimɓe njinndi. Tonnguuji coppaa, cehaa, jale tafaa, ceŋaa. Sagataaɓe ndadii ina iirta leydi, ina ndarta nguura, himmeeji mawni. Ɓe turii e leydi, ɓe nannditi e girji. Joomiraaɗo resi en, reeni en, haa njabbanoondi yeñcini jaawe, luji naatti wuro. Mawɓe moyti bahe, njetti bajjo, gooto fof anndi ɗo warñeende mum yuumti. Njaja huyoy, wutte beeli biiri, ladde oli. Cele njunngini boɓere cooyɗi, nannditi e cammalle ñoome ngoolɗi njuhi. Ngaadooji ɓoomti e leydi pattuɗe ngaaya. Jawdi ndudoynoondi naatti wuro, ladde yaaji, nayi ndudoy, aynaaɓe ngorli. Mbambarta heewi, soklaaji ngusti, tuggunɗe njeewti, ndiiri gole keɓi jam jam, kiraaɗe ñaamira tumbuli, sukaaɓe mbatti yaarude cente goomuuji. Gafakkeeji lomtii gammbe, dimaaɗi kefi karli cofti. Koye pirnooɗe moora, cinka cuɗa, noppi nduundi kilooji mbuure. Waɗi gooto e kikiiɗeeji ceeɗu, takkusaan e mutal naange, boongal ina fiɓi mbuuɗu, naatani waynaade, kammu ɓoorni bakaaji, sinki suɗori koode, tiitori lewru. Kono no sukaaɓe fulɓe ngoowori waɗde, so fiɓde dente wooturu e cuuɗi e yontaaɓe. E nder ooɗoo kikiiɗe, leece ina mbertaa, caraa e damal suude Mbure Ba, jeewal wele yiide mbo daraja mum famɗaani. Billo nana takki e jombaajo, Gelaajo kañum nana takki e Hammadi, ndikiri ina hoɗa. Yimɓe fof ina mbeltii e daarol Ciilal Sammba ngol. Ndeen Mberkeldi dawi ladde, arti o naamndii holto Billo woni. Ɓe mbii mo Bello yehii Dambordu. Ɗo tan o ɓenniri e fetel makko to Dambordu to. Ɓe tinaani, ɓe maataani tan haa Mbercelde feri damal, naati suudu ina tami fetel. Naatde mo e suudu ndu fof, tawi gite makko potti e gite Bello ina takki e jombaajo. Gite makko ina mbayno yoolorde naange ni, ina feeñi e yeeso makko fellitde waɗde ko boni. O wi Bello, mara mi haɗaano mo arde hannde, mara mi haɗaano mo arde ga hannde. Bello wi, so tawi ko ngarmi ga ko ina taƴa tekteki ma haa aɗa abboroo mi fetel e nder galleeji janani, hoto naamndo. Waɗ ko addu ma ko pofta, tawde ko ɗum ɓuuɓnata ɓernde ma. Ɗoon tan Mberceldi falti fetel, fawi e Bello. Dambordu saahi, Hammadi e Ciilal Samba e jombaajo e ñeeñɓe dammbooɓe fof mbaddoyi ada boowal. Hay gooto heddaaki e suudu so wonaa Bello e Gelaajo. Gelaajo wi, so aɗa wara mbo, njalte galle amen. Nde o joofnata konngol makko, tawi Mberceldi addi junngo, o felli Bello, tawi o loowi ko kural gootal. No Allah danndirta Bello, omo ɓoorni jawe tunte mawɗe e juuɗe e koyɗe fof, ndeke kural ngal yani koye jawo ngal ruydi. Bello giddiri noon hafti, dari wi, sa waraani mi hannde, tawa jaasi, tawa aan jaasi fulɓe fof. Mberceldi wi, haa mi wari kam mi woofi. O woni e ŋattaade. Bello wi, a woofaani, ko junngo baabam piɗɗa, kono nde wonnoo ka kulɗo reedu, a waawaa hay warde debbo. Ɗo tan Mberceldi watti fetel mum sawru, o ƴeeti fetel, o wi ombo fiya Bello, tawi Gelaajo diwani mo no mbaroodi ni, feri mo. Mberceldi wi, ko aan ɗaɓɓannoomi. Ɓe nanngotiri, ɓe peri damal e ɓalal e baafal, ɓe peri taarodde yani, ɓe njaɓɓi e tekke. Ndeke Hammadi yii fetel o tan, weddi hoddu mum dogi, naatoyi cakki, suuɗi toon. Nden ɓe cippiri, ɓe peri cekke ɗe tan, Hammadi furti toon, dogi, fayi ladde. O heɓoyi caggal wuro, omo fooyo hare nde. Omo nana tan gulaali ina ngulla, rewɓe ina ngoya. O heñi, o ŋabbi e lekki, omo fooyo. O yii yimɓe ɓe ina ñuhi ɗo gootel, gulaali ina ngulla. O jippi, o dogi kadi, o ƴeewi lekki ɓurki toowde, o waɗi ɓotel waandu, o ŋabbi, omo fooyo. O yii kadi yimɓe ɓe ina ɓeydo heewde, gulaali ɗi ina ɓeydo toowde. Kanko ne, o heɓi e dow lekki, omo woya, omo wiya, ɓe mbari Gelaajo Demmba, naange leydi hakkunde batu. Jontaaɗo mbo jolɓe ñemmbi, belɗo yiide, joom biige e buunaaji. Tawɗo laamu ardii bonnaani, yo Allah dannde ɓe añɓe. Wuro ñalli seerndude haa ɗo ɓe ceertoynoo caggal tampere mawnde. Ndeen hiiri, kaaw mum Gelaajo wiyi yo Gelaajo hirndu, sabu wuro ngo fof ko heewondirngo. So o waali ɗoon tan, ngo warondirat. Ɗum noon, yo hirndu, pucci ngadda, kaɓɓa. Gelaajo naamndii to Hammadi woni. Yimɓe ɓe mbii mo, bammbaaɗo maa kay, gila nde yii fetel Mberkeldi o tan, dogi naati e cekke. Cippirɗon no njaɓɓuɗon mo e cekke he, o furti, o dogi, o fayi ladde. Gila ndeen o wartaani. Ɗum ne goram hay huunde o nawraani. Gooto e yimɓe ɓe wiyi, min kawri omo doga no doole makko ponno, omo fayi wuro mon. Nde naamndimoomi ko dogata, o wiyi bone ko baɗɗo, o ɓenni, o naatoyi e caangol, omo doga. Gelaajo wiyi yo addane hoddu Hammadi e ñaañori buuba e liiti mum. Fof adda, sinnda e puccu Hammadi. Gelaajo waɗɗi puccu mum, sayni puccu Hammadi. O yehi omo yalti wuro ngo. O woppiti ndimaagu Hammadi ina jaawa, o nawdi heen daande omo yima. Ndeke goram Hammadi ko ñalluɗo woyde Gelaajo haa tampi, kiirndi fayi waasetaake. Omo yaga haa ɓooyi, o nani hello kolce pucci ina ngara caggal makko. O heñi, o seli, o wi pellet, ɓe ko wulloytooɓe, sabu Gelaajo ko baraaɗo. O heɗi haa ɓooyi, o nani garoowo ina yima. O wi ndeke ɓe ko haaju goɗɗo njahata, sabu gulloytooɗo yimata. O heɗi kadi haa pucci ɗi ɓadi, o heɓtini daande Gelaajo. Omo anndi tigi maayɗo yimata, kono nde daande kam ko daande Gelaajo Demmba. O heñii, o ŋabbi e lekki, omo fooyoo, haa o yii Gelaajo. O jippi, o dogi, o faloyi ɗum. Gelaajo tinaani tan haa Hammadi suppiti e dunndu ina jala. O wii, "Gelaajo, a wuurti?" Gelaajo yii mbo tan feɗɗiti jaleeɗe. Wii, "Mate mi maayiino saha mbiɗa wuurta. To ñalluɗaa?" Hammadi, "Ko aan tiiɗi wonki. Ngal piyal ngal fof a maayaani." Gelaajo wii, "Piyal ngal nanɗaa ngal fof dey ko debbo makko fellunoo, wonaa miin." Ɗo tan Hammadi suumi junngo e hunuko, jooɗi leydi. Wii, "Ko ni a haali ko bone." O wii, "Ko ni a haali ko boni, saɗaani Allah haawaani bajjo. Taare bajjo wara jaare, eskey, ko ni leydi moɗi kaŋŋe." Gelaajo wii, "Hol biiɗo mo o maayi? Aan kam Hammadi, holto ñalluɗaa hannde?" Hammadi giddi dari wii, "Wonaa mbiɗa ko kanko fella ngal piyal ngal fof?" Gelaajo wii, "Ko kanko fella, kono o maayaani. Kural ngal yani koye jaw makko ngal ruyti, ko ɗum danndi mo." Ɗo tan Hammadi fetti wullaango haa ladde nde fof nooroti oolel, omo yima Allah e weltaare. O yimbi haa ɓooyi, o deƴƴi. O wii, "Ko o mberkeldi jaasi, pella debbo ma, ndonka warde ɗum, kadi kula wartaade. O hoy wonaa gorko." Gelaajo wii, "Ngele min ceerndaade o yiyaa, ɓe nganndaa to yehi. Ɓe cikkata ko bartoyiiɗo, kono ngilo yehi. Ɓe nanaani fiyannde makko, ɗum tindini ko omo wuuri." Hammadi wii, "Ko mbiɗa ko, mbar o nawraani njogitaari?" Gelaajo wii, "Omo nawri fetel makko." Ko ɗum kaaw Hammadi tottini mo oɗo fetel, eɓe kuli woto mberkeldi falaade mi e laawol tawa mi jogitaaki. Ko waɗi nanɗaa mbiɗa yima ko, ko mbele omo nana daandam kara yana e makko, o faloo mi e laawol, mi daña no cuumirmi mettam e makko. Hammadi darii ina ŋaaɓi hunuko, ina ɗenngi, ina miijo. Haa ɓooyi o wii, "Wooroo, aan kay ndeke nde ladde hoolnaaki wonde." Heddii omo lemlemɗo, omo morsindo, omo deɗɗina, omo wiya, "Nde ladde ina sukki no feewi, a yiyataa hay gonɗo yeeso ma. Kadi omo jogii fet, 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 fetel. Wooroo, wuro ngo ronka heɓtude fet, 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 fetel o e junngo makko." Gelaajo wii, "Miin mbiɗa anndi ko yaltini mo wuro ngo." Hammadi, "Mate ko miin o abbi?" Gelaajo wii, "Ko waɗan ma? Mate omo anndu ma, sey ko mbo abba ma. Yaltini mo wuro ngo ko gaañiiɗo nde min cippiti nde. Mi waɗi mo ngolo ɓalewel, mi falti daande makko nde, ɓettumomi, mbiɗa fiya mo hofru e les wofnde, haw dikki. Mbiɗa yenana ko muuseeki ki mawni e makko, o yiɗa yimɓe ɓe tina, o yalti wuro ngo. Kono o miijotaako abbaade mi, sibu omo anndi mi ko adii hannde." Ɗo ɓe kaalata ɗo tan, haa ɓe coyni puccu ina ara caggal maɓɓe no boolumbal mappitoowal jawle. Garoowo ina nodda Gelaajo. Ɓe cikki ko mberkeldi abbiiɓe. Ɗoon tan Hammadi sokki nder dunndu, ina diwa daƴƴe coɓɓoƴƴe, ina feroo guuɓe. Gelaajo falti fetel, fawi heen muukin. O yilti ndimaagu, o yolbini labungal, o faloyi garoowo. Ɓe ngari haa ɓe paandotiri. Ɓe tawi ko cukalel ina abbini mo paɗe Hammadi. Ɓe ngari haa ɓe njettotiri, Gelaajo jaɓi paɗe ɗe. Hammadi heɓi nder dunndu suuɗi, ina heɗi piyanɗe. Haa ɓooyi o nanaani hay huunde, o yalti omo fooyo. O soyni pucci ɗi ina ndarodi ɗo gootel. Haa ɓooyi gooto heen fof rutti. Gelaajo arti, wi, "Aan kay hay paɗe ma a addoraani." Hammadi yuurniri koyɗe mum, "Aan de a haali goonga, ndeke ko mi jejjinnooɗo paɗam ɗe." Gelaajo jali Hammadi tan haa reedu mum muusi. Hammadi wi, "Onon, leydi mon ndi ina weli, kono oɗon keewi hareeji. Minen, min nganndaa hare, ko fijirde jaleeɗe tan min nganndi." Ɓe mbaɗɗi pucci maɓɓe, ɓe ɓenni haa ɓe njetti waasetaake. Ndeen hare nde waɗi, Gelaajo e Hammadi ngarti. Demmba Ngeeme e Sammba Ngay ko sehilaaɓe no feewi gila e cukaagu mumen. Demmba Ngeeme jibini Gelaajo, Sammba Ngay jibini Mberkeldi. Jooni noon ɓiɓɓe maɓɓe kaɓi. Demmba Ngeeme ko joom hakkille no feewi. Ndeen o tini hare nde, o tafi penngal ko ina ɓura 50 pucci e moƴƴuɓe leydi. Embo yaha wuro Aali ngam yaafnoyaade Sammba Ngay e ko sukaaɓe ɓe mbaddi ko. Kadi o weltitina Samba Ngay e miñiraaɓe mum, Demba Ngay e Yero Ngay e Paate Ngay. Demba Ngay jibini Billo, tawi enɗam maɓɓe ɗeɓi bonde. Mawɓe njehi haa ɓe njetti, ɓe njippi Samba Ngay. O teddini ɓe kaaɗde teddungal. Demba Ngeeme noddi Ba, yaafni ɓe kamɓe fof e ko Gelaajo e Mberi Calli mbaddi ko. Kadi o weltitini ɓe kamɓe yimɓe wuro ngo fof haa enɗam maɓɓe moƴƴiti. Ɓe ngoni ɗoon balɗe, ɓe kooti. Samba Ngay ina felliti ittude dewgal ngal caggal nde o anndi Billo e Mberi Calli natti waawde wuurdude. Kono omo fadi haa ɓerɗe maɓɓe ndeeƴa, o itta ngal tawa enɗam maɓɓe bonaani. Billo yalti suudu Mberi Calli, o ɓooyi to neyna mum. Mawɓe ngarti ndeƴƴi haa ɓerɗe mumen ndeeƴa, kaala haala dewgal ngal. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.